Humpitam, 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 humpitam. Eyi ha hande de bandiraɓe koye neɗɗo ko bandum gonɗen Oumar Kane Jaam Ñalli holno jiiruɗa wonde konngol Baba Maal wi wonde neɗɗo ko bandum ñalle jaam mbimi neɗɗo ko bandum firti tan ko ya yiiɗ hoore ma woni yidde hoore mum noon ko yidde leñol mum jiiɗa kadi ko yaade leñol ngol noon tigui ko ɗum woni yidde bandum ɗum firti noon tigui ɗo ganduɗa foof jiiɗa hoore ma noon tigui jiiɗa fof kadi jiiɗa noon tigui ɗum woni firti yidde ko yidde bandum nde noon tigui noon tigui ma jiiɗa hoore ma noon jiiɗa bandum noon tigui noon tigui jiiɗani hoore mum wawa yidde bandum wadde aɗa yaade konngol ngol Baba Maal wi wonde neɗɗo ko bandum ngol ɗum mbaɗa yaadi hen aɗa yaadi hen Amasi Jaam Hiiri Jaam Ñalli ande holno jiiruɗa wonde konngol ngol Baba Maal wi wonde neɗɗo ko bandum hono jiiruɗa ɗum neɗɗo ko bandum de ko yidde hoore muɗum de noon tigui eyyi kadi yidde leñol muɗum kadi noon tigui min gandalam ko ɗum tan aɗa yaade konngol ngol Baba Maal wi wonde neɗɗo ko bandum mboɗo yaadi hen a jarama Moussa Ly Jaam Hiiri Jaam Ñalli annen hono jiiruɗa konngol Baba Maal wi wonde neɗɗo ko bandum salmitima Jaam Hiiri won Jaam Ñalle won neɗɗo bandum de konngol ngol kam noddi ko heewi kono so ƴewama tan kam aɗa wawi raɓɓikinade saabu sa ƴeewi tan mo nandita ɗemgal sa yii ɗum tan mo kaldata a weltoto to hay ɗo gonɗen ɗo sa yii tan oɗo aɗa haalda e mum ɗo nandita a weltoto noon tigui neɗɗo bandum kam ne addi tan ha heewi ha heewi ha heewi kono vraiment no mbiɗa ni kam neɗɗo ko bandum neɗɗo foof kadi yidde bandum no moƴƴi sabu sa yiiɗi bande tan ene heewi ɓuural gongal hen noon tigui neɗɗo bandum kam mbiɗa ni tan vraiment ene moƴƴi no feewi noon tigui kono neɗɗo ko bandum est ce que addani leñamagu seeɗa sa wi tan neɗɗo ko bandum ronti tan ko enen haalpulaɗen ɓe walla ko neɗɗo ko bandum ene wawi rondade mo kodduɗa e ko ala neɗɗo ko bandum kam ene wawi addani leñamagu saabu mo koɗɗa kadi ko bande koɗɗa fof ko bande mo koɗɗa ko bande julɗo hono ma ko bande mo jahata e muɗumen ara ma ko bande hay so on hay ɗemgal ngal wona goto ko bande heddo noon neɗɗo kam yidde hoore mum e yidde ɗemgal mum hunde moƴƴere noon tigui yidde hoore mum e yidde ɗemgal mum horta kadi annene salade ɓe heddiɓe noon tigui yidɓe annene kono yidde hoore mum kam hunde moƴƴere tan noon tigui noon tigui ceerno Coumba Jaam Ñalli Jaam Hiiri annene hono jiiruɗa konngol neɗɗo ko bandum bon neɗɗo sa nani neɗɗo ko bandum ko jiiɗa hoore ma jiiɗa leydi ma jiiɗa leñol ma koddiɗo ma koddiɗo ma tan ko bonde hay so a jeedama ko leñol on jiida e ɗemgal pular on nedda ɗemgal gotal on wona leñol gotol ko bande aɗa foti yiddemo min ɓuuram min yidde koddiɗo mum yidde leñol mum yidde leydi mum fof ko bande ko wawi yidde hoore mum non fewi min yiranimo contraire noon tigui musidɗo Jaam Ñalli Jaam Hiiri annene wonno jiiruɗa wonde konngol Baba Maal wi wonde neɗɗo ko bandum konngol Baba Maal wi neɗɗo ko bandum ngol haydara ala e makko ɗilla tan ko min ko mboɗo yaade e makko noon tigui par ce que yiɗande hoore mum kadi wona anande bandum sa yiiɗa hoore ma a wawa yidde goɗɗo noon tigui c'est ça a jarama yo Allah yo moƴƴere jiiruɗa wonde konngol Baba Maal wi wonde neɗɗo ko bandum hono jiiruɗa ɗum han ɗum kadi ko kam mbawa wiide neɗɗo ko bandum tan ko wadde respecté ko leñol mum ko woni ko anda ɗum ɗo tinde leñol mum andi leñol mum wadde tabbude ɗum tan quoi noon tigui wonde tinde fina tawa mum e ko nandi hen an ko noon jaruɗa a jarama yo Allah yo moƴƴere annene hono jiiruɗa wonde konngol Baba Maal wi wonde neɗɗo ko bandum hono jiiruɗa ɗum eyyi min de kam ɗo banggue hooram neɗɗo ko bandum tan neɗɗo fof no wiide ene foti wiide noon hono no wiide ni wonde neɗɗo ko bandum par ce que holko woni neɗɗo ko bandum woni wonde neɗɗo ko bandum neɗɗo ko enɗam muɗum ko adi foof caggal enɗam maɗa so yawti ko leñol maɗa e koddigal maɗa e gandanɗa hoorema e yontidiɓe maɗa e neɗɗo ko bandum o kadi wona Baba Maal tan addi konngol ngol e meɗen neɗɗo ko bandum kadi haalama ko adi oɗo ñalawma hannde so tawi kadi neɗɗo wi no rondo tan no fawta ɗum dow Baba Maal walla ko nandi hen mataw wolko jomum yiili walla wolko jomum yiiɗi walla wolko jomum fotti kono ngol ɗon konngol ala fof
fof kongol bonnata haydara kadi neɗɗo ko bandum go neɗɗo foti nangude bandum kadi neɗɗo foti gandanɗa hoore ma kala kay beede ko pullo walla ko ɓi pullo ina foti gandanɗa hoore ma nangtade ngol ɗo konngol ha tiiɗa so tawi a nangoto leñol gongol walla nangoya kadi bandiraɓe woɗɓe walla ko nandi hen nangu hoore ma to d' abord nanga leñol maɗa kiisoɗa leñol maɗa pasnoɗa ɗemgal maɗa so tawi a waɗani ɗeɗo gueɗe an to banggue hoore ma a yalti leñol a yalti kadi gandanɗa hoore ma kadi ɗemgal maɗa ko wiyete neɗɗo ko bandum ko noon wona joni joni tan ari ko konngol gargol walla ko konngol garanɗa hoore ma guel tawɗen ɗo henna baba ma wi noon goɗɗo ma wi noon goɗɗitiɗo ma wi noon ɗum noon kadi kotoɓe ƴettu tan ɓe pawi dow baba mal ɗum noon min to banggue hooram neɗɗo ko bandum o mbiɗa waɗi hen d' accord kono min to banggue hooram ɗum fiindirani e leñamago haydara kadi so tawi enen en mbiyeɗen potta hunde fof eɗen potta sen ndentaki en kulat haalde ɗemgal meɗen ko jiɗɗen haalde ko walla en donkata haalde ko ponnoɗen haalde ko ɗum ɗon noon min to banggue hooram kala ko neɗɗo foti haalde koto hul haalde ɗemgal muɗum koto hersu haalde ɗemgal makko leñol gongol oto fawoye dow ma ha donka haalde poɗɗa haalde leñol maɗa walla ha donka kadi gandanɗa ma feƴƴide ɗemgal maɗa par ce que ɗemgal ko ma feƴƴite ko ma neɗɗo haala gandanɗa hoore ma ko weela e ɗemgal muɗum ma sorte feƴƴite neɗɗo jogo doole suusa haalde kono so wiyama joni kala ko haala ko leñamago sen ndentaki jaɓɓat koye meɗen kaalen ko jiɗɗen e ɗemgal meɗen oto kuulen hen oto kersen hen ko poɗɗen haalde fof kaalen e télévision ngaji kaalen e radio ji kaalen e rendoji kaalen e réunion ji leñamago ala hen haydara koddigal ala hen haydara ko ɗemgal meɗen foti haalde aɗa jogui droit haalde Allah jarama a jarama yo Allah yom moƴƴere namdalam gadnal ko wiɗon holno jiruɗon wonde konngol baba mal wi neɗɗo ko bandum holno jiruɗon ɗum onon neɗɗo ko bandum firti tan ko neɗɗo ala sona bandum donc sa hewni joni bandiraɓe ma nottimama no weligama e noon tigui ko wayni no wayno findina yimɓe noon tigui no rendina yimɓe no fewna no jokka en so wayi noon noon wiye neɗɗo ala sona bandum noon tigui no mbaɗɗon tampere jaam nan tan alhamdulillah konngol goto tan jimmi namdal ɗon baba mal haali konngol goto wi wonde neɗɗo ko bandum holno jiruɗon ɗum onon yeehi ha jolfuɓe mbi neɗɗo ko bandum holno jolfuɓe mbiyata ɗum e wolof noon tan ɓe mbiyat ala hono mbirat ɗum e wolof taw koye konngol mabɓe hono mbirat ɗum e wolof nit ku nekk ak mbokkam nit ko onon holno jiruɗon wonde konngol ngol mais ko noon neɗɗo ala ko ɓuuri bandum voilà tawi bandiragal ko pullo e pullo tan walla capato e caɓa walla jolfo e jolfo walla mo kodduɗa fof kadi ko bande neɗɗo dal ko bandum tan neɗɗo ko bandum neɗɗo ko bandum neɗɗo ko bandum baba mal wi won neɗɗo ko bandum holno jiruɗa ɗum e min de mboɗo wonti hen neɗɗo ko bandum aɗa yaade wonde mboɗo yaade neɗɗo ko bandum neɗɗo ko bandum neɗɗo ko bandum a jarama monsieur Thiam holno jiruɗa wonde konngol baba mal wi wonde neɗɗo ko bandum holno jiruɗa ɗum an neɗɗo ko bandum de in namdi ko heewi kadi mba ganda hoore ma han fewin tigui tigui ɓe mbawa andude bande hol valeur mo jogui noon tigui deguete noon so woni neɗɗo ko bandum neɗɗo kala o ƴettuɗa o peƴƴuɗa poɗɗa ko nawde bande o waɗuma ronɗo ko ɗum woni deguete neɗɗo ko bandum firti ko kala feere nde ƴettuɗa yo wone dental yo wone namdiral ko ɗum woni neɗɗo ko bandum o e neɗɗo ko bandum o ene yaadi tan banggue pullo e pullo walla jolfo e jolfo walla koddiɗo ma e hoore mum ko bande ko adi ko kam ko kala saɗa fitta pitta ko damal suudu ma taw damal galle ma sa fitta ha fawni so ɗum yawti noon yaadi ha gandi ko gandi woni ko mbiyen panafricanisme ko jañña lebbi goɗɗi hoddiɓe ha e leyɗele goɗɗe leyɗele hoddiɓe ko ɗum woni wadde aɗa yaade baba mal ko wi neɗɗo ko bandum aɗa yaadi hen mbiɗa yaadi hen a jarama baba mal kadi gandi jangue ko neɗɗo mawɗo kadi hukkita konngol ngol ganduɗa taw konngol pecco noon tigui ɗum nde kadi baba so haali hunde noon tigui ɗum ala fawte noon Oumou Dieng ko adi foof ko salmindema e namdadem wonde holno jiruɗa konngol baba mal ngol wi neɗɗo ko bandum holno jiruɗa ɗum an mi salmini yimɓe fof jiirumi neɗɗo ko bandum fuddirto d' abord ko jinnaɓe bibɓe sehilaɓe yaaha ha wona wuuro wona cousin ngaji goggiraɓe et puis yaaha ha e wona e wuuro ummoye wuuro wona e pays ummoye pays wona e no wiyete kadi ni wonta monde dal wonta yimɓe fof ndendi par ce que sen ƴeewi enen fof koye taniraɓe adama e awa min gummi donc enen fof ken bandiraɓe noon tigui wadde aɗa yaade konngol baba mal wi wonde neɗɗo ko bandum ngol aɗa yaadi hen mbiɗa yaadi hen aɗa yaadi hen jaam ñalli jaam hiiri e min jiiɗi hoccide ma konngol seeɗa kunal tan holno jiruɗa konngol baba mal haali wi wonde neɗɗo ko bandum hono jiruɗa konngol ngol mbete konngol bongol walla konngol moƴƴol konngol assalamu aleykum ko ardi kala salminde bandiraɓe aleykum salam jour rewɓe noon noon tigui bon wonande konngol ko baba mal wi neɗɗo ko bandum ko
konngol ngol min no jiiroy ɗum wona yimɓe ɓe to naw ɗum to wona politique sabu Baba Mal haali ɗum ko ɓooyi neɗɗo ko bandum min mboɗo wondi heen sabu Baba Mal haali ɗum ko adan gila fira tawa meɗen ko en ballodirat nokkodiren juuɗe walla Baba Mal faari konngol ngol kono wona to politique walla to Macky Sall walla to ɗum ɗo en donc yimɓe hoto essaye wiide ɗum bonna haala ka noon tigi Allah jarama a jarama namtomi seeɗa kunat tan ko Baba Mal waɗino ñandete 30e anniversaire Baba Mal on konngol ngol haal toon konngol noon waɗi haala ha heewi seeɗa kunat emi jiɗno namdade moni kala point de vue mum par rapport e konngol ngol no wiiri wonde neɗɗo ko bandum onon hono jiruɗon wonde neɗɗo ko bandum jaafoɗo min wawa haalde no feewi kono konngol ngol min kam ha joni min ko hooram ko hen keddi neɗɗo ko bandu neɗɗo ɓuura dañani ko ɓuuri bandu noon tigi donc kala dañjo bandu yo nanggoy hen juuɗe temedere noon tigi noon tigi noon Allah jarama jarama e bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe on jiiri guite moon on naniri noppi moon yimɓeɓe haalɓe ɓe foof wonde no Baba Mal wiiri wonde neɗɗo ko bandum ni deke noon firti tan wonde ko firti neɗɗo ko bandum wonde firtani wonde ko leñamago Baba Mal ala noddi ko witani kadi kala neɗɗo ene foti jokkodirde e neɗɗo mo hoddi ene foti jokkodirde neɗɗo mo jiidi ene foti jokkodirde ene tani kadi mo poɗɗo jokkodirde fof foti jokkodirde e muɗum e wiide bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe ñalawma hande o to konngol wonde neɗɗo ko bandum yaltiɗo jewte ma jibine e nder radio ji taw wiyete ko neɗɗo ko bandum magasin aji ma uddit taw wiyete ko neɗɗo ko bandum witani kadi neddugol kalisaji ma jibine taw saabi ɗum ko neɗɗo ko bandum deke noon min hooram mbimi neɗɗo ko bandum bandiraɓe ɓe daniri e ɓaleri ko ɗum humpitam adanno en hande ha saaha goɗɗo on jarama humpitam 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 humpitam